Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. En jangino ay qashun ni mbino won aya ay ɗo joni on keɓi ɗo karfeje 4, on keɓi alif, on keɓi juburiya, on keɓi qaf, on keɓi shintoyɗo. Mbimi on noon alif woni 2, mi yi on ya woni 10, mi yi on qaf o woni 100, mi yi on shin o woni 100. ɗum ɗo janguɗon hande eɗen jokka hen bakarun ni, jubru ba nani, kef ara. ɗo janguɗon ko ay qashun ko limore, ay qashun ko limore. Hande oɗon janga ba ka run, ay ba o ko 2, kef 20, ara 200. ay gadiɗo bange ma nyamo ko ɗo woni 2, hakkunde woni 20 sara bange ma nano ɗo woni 100. wadde ba o ko 2, kef 20, ara 200. wadde hande a jangi ɗum ɗo woni 2, ɗo wonno 2. ayde ay qashun mofti 2 uji, 2, 10, 100, ujunere. bakarun mofti 2, 20, 100. joni noon ngara jangen. ay ɗo alif, alif jowiɗo, alif taƴƴo, tiginte nani, jubriya, yanara, yurit. wadde ko ɗo woni 2 arab pular ni windirta. ay sa waɗini 2 o arti ɗo waɗa hen 0, sappo ma nani. nden a andi ɗum ɗo tan woni ko jangete e 2. to bange limore mum a gayni alif, alif jowiɗo, alif taƴƴo, tiginte fof ko 2 woni ɗon. ɗone nani, ay ko 2 woni ɗon, ɓeyduɗa hen 0 o woni 10, woni 10. waɗa jubriya ko 10, yanara ko 10, yurit ko 10. ɗum woni ay. gaddoya goɗɗo gadda qa, ay qaf e qafara, ay shiñiɗe e shintoyɗo, ay shintoyɗo ɗo wadda joni ay 2 o arti ɗo ko qaf ko 100 mbaɗa 2, ay 2 wata 2. wadda kam e nandi qaf toɓɓuɗo e qafara fof so rendi ko 100 limata nani. ay famiɗon de nani. ɗone ko 2 woni ɗo ha joni, mbaɗa hen 0, 0,
0 tati ɗum wona ujunere nde. Ayi karfaje ma nayi ɗe ngasi ɗe jangunoɗa wadde qaaf toɓɓuɗo ya qaafara ko temedere shintoyɗo e shintoyɗo piccuɗo ujunere limata waɗirandani ko ha mbawa andude limore ndene. Sa rokkama inde Allah ya tongude ma tongude saɗa wirda mbasa ɓurtinde mbasa bankinde. ɗum no koye jangde he jeeya janga ɗum mbawa ɗum. ɗum noon woni ko tongirano ayqashun oɗo. ay ayqa shun ko ha waya tongude mbiya a ay qa shun. allif o tongi ko goo ay nani. ya o ay komo ɗimmijo sappo nani. tataɓijo o moni woni qaafo woni temedere. nayiɓijo o moni ujunere. wadde ɗo tan saha faami ɗo a gayni kala ko wiyete goo, a gayni ko wiyete sappo, a gayni ko wiyete temedere, a gayni ko wiyete ujunere. ɗum tongira ayqashun ganda hen allif, allif jowiɗo, allif taƴƴo tiginta ko goo. yaaɗo ganda jubriya yanara yurit ko sappo. ganda ɗo qaaf toɓɓuɗo qaafara ko temedere. ganda shintoyɗo e shintoyɗo piccuɗo ujunere. ɗo so ɗiggi jangde ma yaawi. ɗum ɗo janguno ɗen joni noon jangde ma handene ko ɗo jangata hande. ayi ba ka ayrun wona bakarun. bakarun ko ba o woni ɗiɗi nani. ay keefo ko ɗiɗi, ara o ko ɗiɗi. so rendi noon sa ɓamri ara kef ba wona temeɗɗe ɗiɗi nogas e goo. temeɗɗe ɗiɗi e nogas e goo. no mbirunɗa ayqashun ni. ay qa shun nani. mo jangunoɗa o ay qa shun mo jangunoɗa o sa ɓamri shino paɗa qaaf paɗa ya allif mbiya shino ujunere, qaaf o temedere, ya o sappo, alif o gotel mbiya ujunere e temedere e sappo e goo. ay taskede ujunere nde woni shino, temedere woni qaaf, ya woni sappo, allif woni gotel. ɗoni ayqashun. bakaru oni sa ɓamri ara kef ba a ummima nano a fayi ñaamo ara temeɗɗe ɗiɗi kef nogas ba ɗiɗi wona temeɗɗe ɗiɗi nogas e goo. ɓamruɗa noon ko less bange ma ñaamo paɗa nano ba ɗiɗi kef nogas ara temeɗɗe ɗiɗi. ɗo kadi so ɗiggi tan andu jangdema yaawi no feewi. ba woton ko jubru ba e ba jorɗo ari ardi. kef kam waylaki, ara waylaki ni foti. jubru ba e ba jorɗo ko ɗiɗi, kef nogas, ara temeɗɗe ɗiɗi ari ardi. ɗo kadi dippaɗo gandaɗo mbawaɗo certa e majjere. mbaɗen dani tongen jangde nde hande
ko ɗum ɗo nyawɗa han ɗum tan mbasa jiiɓade ay ba ka run ba ko ɗiɗi kef nogas ara temeɗɗe ɗiɗi ɗum waɗi waɗani 200 ay 200 ay 22 ɗo woni ba'o ɗo woni kefo ɗo woni ra'o ba ko ɗiɗi kefo ay sa waɗi ni a waɗi ni sa waɗi ni ɗiɗi sa waɗi ni ɗiɗi ay sa waɗi ni ɗiɗi jonon ɗo mbaɗɗa 0 wonti nogas ɗo mbattuɗa 0 ɗiɗi woni temeɗɗe ɗiɗi ay gasi ɗum woni ɗo woni ba'o ɗo woni kef ɗo woni ra'o ɗo woni bakaruno nden noon ko ɗum ɗo woni ɗiɗi nogas o ko ɗiɗi ara'o ko ɗiɗi joni tuggiɗo araɗo ɗo mbiya temeɗɗe ɗiɗi nogas o mbiya kefo mbiya nogas ba'o mbiya ɗiɗi mbiya temeɗɗe ɗiɗi nogas e ɗiɗi ay temeɗɗe ɗiɗi woni ara'o nogas o woni kefo ba'o woni ɗiɗi woni temeɗɗe ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗum woni ara temeɗɗe ɗiɗi kef nogas ba ɗiɗi ɗum woni bakarun ɗo kadi jangoton mbawon ɗo certon e majjere kala ko fate ba ko fate kef e ko fate ara kadi mbawara limore nde mbatta e gandal ma so windama tan ma yi kala ko winda janga ɗum kadi sa wala kadi lima ɗum ganda ko tongata tonge jangde nde ay qashun a ay ga shun ayde ujunere e temedere e sappo e goo alif woni goo ya woni sappo gaaf temedere shin ujunere ɗo gasi garana bakarun mo hande o nani mbaɗa ɗo ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi mbaɗa ɗo ɗiɗi ɗo tati wonɗo ara o fayi kef fayi ba ɗum woni ummorade nano faya bange ñaamo ara temeɗɗe ɗiɗi kef nogas jubru ba ɗiɗi wadda heɓi joni bakarun ɗum woni ba ka run ɗo ba ɗo ɗiɗi ɗo kef ɗo nogas ɗo ara ɗo temeɗɗe ɗiɗi ɗum woni limore muɗum kala jimi ba hankadi mi anda ko ɗiɗi kala jimi kef ko nogas kala jimi ara ko temeɗɗe ɗiɗi limata e limore ɗum ɗo kadi on keɓi joni ayqa cuno a heɓi karfeje 4 alif jubriya gaf toɓɓuɗo shin toyde peccuɗo hande keɓɗa bakarun keɓɗa hen jubru ba keɓɗa hen kef keɓɗa hen ara wadde sa teskima hankitane hande karfeje 7 jalti a andi limoje majje a tampani a andi ayqa shun alif kala mo jiimi walla tiginte walla alif jowiɗo walla alif taƴƴo walla tiginte ko gofirata kalɗo jiimi juburiya walla yanara walla yurit ko sappo firata kalɗo jiimi gaf toɓɓuɗo walla qafara
ko temedere janngata limata. Kalɗo jiimi ciintoyɗo walla ciintoyɗo piccuɗo ujunere filata. ɗon gasi ngarana bakarun hankadi kala jiimi juguro baa walla baa jorɗo ɗiɗi filata. Kalɗo jiimi keef ko temedde ɗiɗi nogas janngata limata. Kalɗo jiimi ara ko temedde ɗiɗi limata. Tongira bakarun baa ɗiɗi keef nogas ara ayi wadde to ko goo ga ko ɗiɗi ni famorto. A faami? Joni noon ko ni arab windirta. Ay pular windire ni ayni ko gotum. Arab ne windire ni ay gasi ganda no windirte e pular e français e arab leso ko ni windirte. ɗum ɗo kadi mbatta haqqille ma jangde ma yaawa. ƴettu kuɗol ma e karne ma kadi mbañita ɗum ɗo janga ɗum mbawa ɗum mbasa yawde ɗum ko gandal ko jangde adduma ɗo. Kala ko winda gandal heɓima hen. Ka ɗaɓɓowo gandal ɗaɓɓata ko gandal wadde ko gandal dokketeɗa. wadde a rokke gandal ngal ponɗa jangude duuɓi kewɗi ene ɓallo ma ha gasa hankadi ceerta e majjere alkule ceerta e majjere limore. Yo Allah hokku en nande e famde. Sa saggi aɗa yama saggitma noddu en 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggani ɗum yiɗa. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah gondiɗo.